Assalamu aleykum. Banndiraaɓe, Seydi Mouhamed El Cheikh salminta on e konngol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk jullit yépp. O wii omo salmina banndiraaɓe juulɓe fof. Di dellu ziyaare ñépp. Omo juuroo kamɓe fof aussi. Di dellu di ndokkeel ñépp. O wii onon fof omo rutta on teddungal. Ñuy dellu si ci njàngale salaatul fatiha. O wii eɗen nduttoo e janngingol salaatul fatiha. Suñu waxee salaatul fatiha nag, O wii so en mbii salaatul fatiha noon, dañuy dellu si ci baat bi Yàlla wax ci Alqur'aan. O wii nduttotoɗen ko e konngol ngol Allah haali e Alqur'aan. Inna Allaha wa malaikatahu. O wii Allah wii, inna Allaha wa malaikatahu. Yusalluna ala nabii. Yusalluna ala nabii. Ya ayyuha allazina amanu. Ya ayyuha allazina amanu. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Suñu déggee baat boobu rek, O wii so en nanii ngol konngol, def salaatu ala nabi, O wii waɗde salaatu mo ngannduɗaa ko juulde e annabi, dafay doon farata ci jullit bi. O wii ɗum wonata hankadi ne ko farilla e juulɗo fof kala ɗo waawi wonde. Su boobaa nag ci salaatu ala nabi, O wii e on sahaa e salaatu juuldeteeɗo e annabi o, ñi nga xam ni ci tarixa tijaniya la ñu nekk, O wii kala mo ngannduɗaa woni ko e laawol tijaniya, ñu am salaatu boo xam ni, O wii maɓe ndañ salaatu mo ngannduɗaa, Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Cherif, O wii ko Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijani Cherif, mi ngi ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omo ƴetti salaatu o e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jële ko ci Yàlla. O wii nelaaɗo Allah ƴetti salaatu o to joomi ko to Allah. Nga xam ni mooy wérdu bi nga xam ni, O wii ngannduɗaa ko ɗum woni wirdu mo ngannduɗaa, moom la ñoo tuddee tarixa tijaniya. O wii ko ɗum innira laawol tijaniya. Suñu waxee tarixa tijaniya nag, O wii so en mbii laawol tijaniya noon, dina am ña mu jaaxal. O wii ma won ɓe ngannduɗaa ɗum haawnoto ɗumen. Ndax am na ñoo xam ni, O wii sabu won ɓe ngannduɗaa, dañuy wax ni tarixa bidaa la. O wii won wiyooɓe wonde laawol tijaniya wonde ko ɗum bidaa. Waaye turu Yàlla, O wii kono innde Allah, du bidaa. Innde Allah wiyetaake ko bidaa. Zikr aussi, O wii zikru, mënul nekk bidaa. O wii ɗum wiyetaake kadi ko bidaa. Ndax Yàlla dafay wax ci Alqur'aan, O wii sabu Allah haali e Alqur'aan, wazkurullaha kasiran, O wii wazkurullaha kasiran, la'allakum tuflihun, la'allakum tuflihuna. Kon Yàlla dafa digle, O wii Yàlla ko jamirɗo, ni na ngeen may tudd lu bare, O wii yo en nginnu Allah ko heewi, ndax ngeen mën a bokk ci ñiy texe. O wii mbele ma on njeye e yaafeteeɓe janngo. Kon mooy wane ni, O wii kon ɗum hollirta, loolu mënul nekk bidaa. Ɗum waawaa wonde bidaa. Ndax yonent bi daan na tudd Yàlla. O wii sabu nelaaɗo Allah ina innannoo Allah. Xulafaa'ul arbaa ya mu am, O wii lomtinooɓe nelaaɗo ɓe fof kadi ina nginnannoo Allah. Ñoom ñépp dañ daan tudd Yàlla. O wii kamɓe fof ko ɓe innannooɓe Allah. Di ko wéetal. Eɓe njeewdannoo e Allah. Wàllu diine Islaam nag, O wii diinel Islaam noon, kenn mënu ci dolli dara. O wii hay gooto waawaa ɓeydude heen hay huunde. Kenn mënu ci wàññi dara. Hay gooto kadi waawaa ustude heen hay huunde. Ndax Yàlla dafa wax ni, O wii sabu Allah wii, inna diina indallahi al islaam. O wii diine to min Allah woni diinel Islaam. Ba mu waxee loolu ba noppi nag, O wii nde Allah wii noon haa pari, mooy wane ni diine Islaam, O wii ɗum hollirta waɗde diinel Islaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, doxal na mission Islaam, O wii nelal makko o nawi ɗum, ba motal lépp, haa o timmini fof. Li des nag, O wii ko heddii ko noon, mooy ñi nga xam ni ci daayiratul imaan lañu bokk. O wii ɓe ngannduɗaa njeyaa ko e dental gooŋɗinɓe ngal. Ñu dellu ñoom, Ɓeen nduttoo, di jëriñu ci yonent bi. Ɓeen nduttoo naftoroo e nelaaɗo Allah. Te bu ñu bëggee jëriñu ci yonent bi, O wii so ɓe njiɗii naftoraade e nelaaɗo Allah, Yàlla benn yoon la ñu jox. O wii Allah totti ɓe ko laawol gootol. Muy yoon bi nu jot a tudd léegi. Woni laawol ngol nginnduɗen ɗo ngol. Yoon bi nga xam ni, Laawol ngol ngannduɗaa, mooy yaa ayyuhallazina amanu, Woni Allah yamiri juulɓe ɓe fof, kala gooŋɗinɗo Allah, sallu alayhi wa sallimu taslima. Yo ɓe njuul e annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Yoon boobu nag, O wii ngol laawol noon, moo tax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif, Ɗum waɗi Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu, bi Yàlla dogalee, O wii nde Allah hoddiri, mu tooge ñaari cër, O jooɗii e geɗe ɗiɗi. Benn bi di xatmiya, Geɗal gadingal ngal woni xatmiya. Benn bi di katmiya. O wii goɗɗo o woni katmiya. Xatmiya, O wii xatmiya, mooy moom Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani, Woni Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijani. Moom la Yàlla jox cëru, O wii kanko Allah totti geɗal, Secret ba ñoo tuddee. O wi secret mo ngannduɗaa. Xutbatul uzna. Ɗum wiyetee ko Xutbatul Uzna. Nga xam ni moo dox diggante. O wi kanko ngannduɗaa yehi hakkunde. Waliyu yi. Waliyaaɓe Allah ɓe. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. E nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Beneen cër bi di katmiya. O wi geɗal gonngal ngal, te en nginniino ɗum jooni, woni katmiya. Moom la yore secret ba ñuy tuddee. O wi ɗum o jooɗorii secret mo ngannduɗaa. Xutbaaniyatul kanzam. Woni biyeteeɗo Xutbaaniyatul Kanzam o. Xutbaaniyatul Kanzam. O wi Xutbaaniyatul Kanzam noon. Mi ngi tekki secret bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. O wi ɗum firti ko secret mo Cheikh Tidiane. Nga xam ni moom la nekkee. Woni mo ngannduɗaa ɗum o jooɗorii. Di dox ci wàllu leer. Omo yaha e wallu annoore. Diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hakkunde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ak yeneen yonent yi. E annabaaɓe heddiiɓe ɓe. Xutbaaniyatul Kanzam nag. O wi Xutbaaniyatul Kanzam noon. Ñi ngi ko rootee ci benn géej. O wi ɗum ƴoogaa ko e geej mo ngannduɗaa. Géej goo xam ni Bahrul Kanzi lay tudd. Geej mo ngannduɗaa wiyetee ko Bahrul Kanzi. Loolu mooy dëggal. O wi ɗum gooŋɗinta. Tampon bi nga xam ni. O wi tampon mo ngannduɗaa. Moom la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. On Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Donnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. On o roni e taani ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Xutbaaniyu boobu boo fa àggee. O wi Xutbaaniyu on si neɗɗo yettiima toon. Leer daf lay wër. O wi annoore wonta ko e yiilaade ma an neɗɗo o. Zikr daf lay ndamoo. O wi zikru wonta ko e wasoraade ma. Nit dina toll ci Yàlla. O wi neɗɗo no tolno e Allah. Foo xam ni zikr. To ngannduɗaa zikru. Daf koy ndamoo. Wonta ko e wasoraade mo kanko neɗɗo o. Ndax boo seetloo. O wi sabu so a ƴeewi. Mag ñëpp. O wi mawɓe ɓennuɓe ɓe fof. Dañu wut jeexital. O wi kamɓe fof ɓe ƴeewnoo ko gasgol. Ci wàllub Yàlla. E baŋŋe Allah. Ku ci mel ni Cheikh El Hadji Umarul Fuuti. O wi baaɗo no Cheikh Umar radiyallahu taala anhu. Gis nañ ni dundam yëpp. O wi en njii nguurndam makko fof. Passé na ko ci jihaad. O wi o nawi ɗum e waɗ haɓeede jihaad. Ci yoonub Yàlla. E laawol Allah. Waaye teewu ko. O wi te haɗaani mo. Mu nekk taalibe Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane. O rutti o woni taalibe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Loolu Cheikh El Hadji Umarul Fuutiyu def. O wi ɗum ko Cheikh El Hadji Umar waɗi. Te bu dee téere yi. O wi so tawii ko defte ɗe mbinndi ko. Cheikh El Hadji Umar jàng na yëpp. O wi Cheikh Umar janngi defte ɗe fof. Bu dee wàllu cër ci Yàlla. O wi so tawii ko geɗal to baŋŋe Allah. Yàlla may na ko cër yëpp. Allah rokki mo geɗal haa timmi. Waaye teewul. O wi haɗaani. Moom Cheikh El Hadji Umar. Kanko Cheikh Umar radiyallahu taala anhu. Mu dellu. O rutti. Jël kurusam. O ƴetti kurus makko. Jox ko Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane. O resndi ɗum Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Te bu dee luy bidaa. O wi so tawiino ko ɗum koko fuɗɗa. Cheikh El Hadji Umar xàmme na bidaa. O wi Cheikh Umar kay ina anndi ko fuɗɗa jooni e ko woodno gila ko ɓooyi. Su dee topp Yàlla. O wi so tawi ko dewgol Allah. Cheikh Umar xam na na ñuy toppee Yàlla. O wi Cheikh Umar kay ina anndi no Allah rewrete. Te teewul dem na. O wi te haɗa o yehi. Bootu ci ginnaaw Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane. O rewi caggal Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Loolu nag li muy firndeel. O wi ɗum noon ko firtata. Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane. Woni Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Dëgg la yore. O wi ko goonga, goonga jogii. Tariqatul haqqi la yore. O wi laawol pawingol e laawol goonga, ko ɗum woni ko jogii. Te tariqa bi. O wi te laawol ngol. Soo demee ci suufu kursi. O wi so a yehi e les kursiyu. Da nga gis ballu leer ba nga xam ni. O wi ma taw ɗoon annoore wootere nde ngannduɗaa. Ma nga fa di tourner. O wi nan ɗoon ene yiirloo. Leer gi wër ko. O wi annoore nde ene yiiloo ɗum. Ñu bind ci tariqatul haqq. Ene winndaa he en tariqatul haqqi. Rayon leer yooyu. O wi annoraaji an leer ɗi. Dañuy nekk ay fuyudaat. O wi ngonta ko huunde nde ngannduɗaa. Di ñëw di baawaan ci monde shahada. Ina ara, ina yana e aduna. Di dugg ci ruux ya nga xam ne. Ena naata e ruuhuuji ɗi ngannduɗaa. Mooy ruuxu mindeef. Woni ruuhuuji yimɓe ɓe. Yi nga xam ni dañuy zikr salaatul Fatiha. Ɓe ngannduɗaa zikrata ko salaatul Fatiha. Pour wane daraja salaatul Fatiha. O wi haa nganndaa geɗal salaatul Fatiha to tolni. Ni mu mel. So no ɗum wayi. Ndax salaatul Fatiha. O wi sabu salaatul Fatiha. Lépp lu nit di wut ci turu Yàlla. O wi kala ko neɗɗo ina ƴeewa e innde Allah. Lépp lu nit di wut ci secret. O wi kala ko ina neɗɗo ina ƴeewa e ko suuɗi. Lépp lu nit di wut ci barke. O wi kala ko neɗɗo ina ƴeewa e ko barkini. Yàlla nga ko làq. O wi Allah ina mofti ɗum. Ci zikr boobu nga xam ne. E nder zikru mo ngannduɗaa. Ma nga jóge ci yonent bi. Ina ummi e nelaaɗo Allah. Ñëw ci Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane. Ari e Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Te muy salaatul Fatiha. O wi te ɗum woni salaatul Fatiha. Te bu ñu ko seetloo. O wi te so en ƴeewi. Salaatul Fatiha. Salaatul Fatiha. Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Moo ko mës di moom. O wi kanko meeɗi jeyde ɗum. Muy cadeau bi ko Yàlla jox. Woni dokkal ngal Allah rokki mo. Depuis ci monde xayb. O wi gila aduna sosaaka, gila to xaybu. Imaamul Bikri. O wi Imaamul Bikri mo nan toon. Mi nga xam ni dugg na xalwa. O wi mo ngannduɗaa na yeewino e hoore muɗum. Ba gis ca juróomi aaliwa leer. Haa o hocci heen alluuje joyi. Ñu bind ca benn bu nekk. Alluwal heen fof winndaa heen. Benn wàll ci salaatul faatiha. Heen feccere e salaatul faatiha. Boo xamul lu dul shahaada. O wi sa anndaa si wonaa ko feeñi. Wala xamoo lu dul téere. Walla a anndaa si wonaa ko winndaa e deftere. Da nga naan rek Imaamul Bikri. O wi mbiyata tan ko Imaamul Bikri on. Da nga naan moo ci njëkk jot. Mbiyata kanko adii heɓde salaatul faatiha. Waaye bu la Yàlla séddee. Mais so Allah rokkiima geɗal. Xam-xam ci xayb. Ganndal to mbirniindi. Nga am ci yaqiin. Keɓɗaa heen ko laaɓi cer. Di nga yëg ni. Ma anndu. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani. Cheikh Tijaani radiyallahu taala anhu. Alluwa yooyu Imaamul Bikri jot ci xalwa. O wi ɗeen alluuje ɗe Imaamul Bikri heɓno e jeewgol makko. Mawlaay Cheikh ko yónnee ndaw. Cheikh Tijaani nelno e makko nelaaɗo. Ca xayb. To ummii to xaybu. Kooku indil juróomi alluwa yi. On addi alluuje joyi ɗe. Imaamul Bikri. Imaamul Bikri. Daal di koy wan zikr ba. Heɓɓe o holli Imaamul Bikri zikru o. Moo tax ba ko Imaamul Bikri gisee it. Ɗum waɗi nde on waaji yii ɗum. Daf ko zikr. O wirdu ɗum. Yamale ko ci moom. O haanni ɗum e hoore makko. Séddalewu ko. O tottiraani ɗum. Révélé wu ko. O haalaani ɗum. Ba mu génn àdduna. Haa o yalti aduna. Bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani ñëwee nag. Nde Cheikh Tijaani radiyallahu taala anhu ari. Comme moom la yonent bi jox salaatul faatiha. O wi comme kanko nelaaɗo rokkuno salaatul faatiha. Si la ko leeral nag. Kanko laɓɓini ɗum haa ɗum laaɓi. Si la ko tasaare. E ndeen o yaaññi ɗum haa ɗum yaaji. Si la ko séddale. E ndeen o fecci ɗum e yimɓe he. Ba kenn ku nekk jot ci tey. Haa gooto fof heɓi heen. Salaatul faatiha boobu nag. O wi salaatul faatiha on noon. Benn peram. O wi heen yeɓere wootere. Kenn mënu ko natt. Hay gooto waawaa ɓetde ɗum. Li muy am ci wàllu yiw. Ko woni heen to baŋŋe baraaji. Ak li ci nekk ci wàllu daraja. E ko woni heen to baŋŋe geɗal. Ndax boo demee ci xayb. O wi sabu so a yehii to xaybu. Ñi nga xam ni ñoom la ko Yàlla sédd. O wi ɓe ngannduɗaa ko ɓeen Allah fecci ɗum. Ci malaayika yi. E malaayikaaji ɗi. Ñu koy zikr. Eɓe mbirda ɗum. Mooy malaayika yu ëpp daraja. O wi woni malaayikaaji ɓurɗi geɗal ɗi. Ci daraja ji nga xam ni. E geɗal ngal ngannduɗaa. Moom la leen Yàlla jagleel. Ngal Allah fecci ɓe. Ci diggante monde xayb. E hakkunde monde xaybu. Kon ñun buñ ci jotee. O wi kon enen so en keɓii heen. Lépp lu ñuy yëg. O wi kala ko tinɗen. Te muy dellu ci haqiqa. Te ɗum ruttii e goonga. Yàlla denc na ko. Allah ina mofti ɗum. Ci salaatul faatiha. E nder salaatul faatiha. Ndax ruuxu doomu aadama. O wi sabu ruuhu neɗɗo o. Mën na yàqu. Ina waawi bonde. Ci 1000 at. E nder 1000 hitaande. Nga zikr turu Yàlla bu nekk. O wi mbirda innde Allah nde fof. Jaare ko ci tarbiyatu ruux. Ndewnaa ɗum e tarbiyatu ruuhu. Pour mu defaral la sa ruux. Pour peewnita ruuhu o. Ndax ruux kat. O wi ruuhu noon. Yàlla daf ci waxoon ni. Allah won ko haali heen. Qulir ruuhu. Allah wi ko qulir ruuhu. Min amri rabbi. Min amri rabbi. Wa ma utiitum. Wa ma utiitum. Min al ilmi. Min al ilmi. Illa qalilan. Illa qalilan. Kon ruux moom. O wi kon ruuhu. Wàllub Yàlla la. Geɗal ngal ngannduɗaa ko geɗal Allah. Yàlla nag. Allah noon. Lépp luy wàllam. Kala ko o jeyi. Am na ñu mu dénk secret bi. Won ɓe ngannduɗaa won ɓe omo resndi ɗumen e geɗal ngal. Secret boo xam ni. O wi geɗal ngal ngannduɗaa. Mooy defar loolu. Ngal feewnata ɗum. Loolu di mbiri Yàlla. Ɗum woni affaire Allah. Waaye ñu néew la ko dénk. O wi kono ko yimɓe seeɗa Allah resndi ɗum. Ñi Yàlla nag dénk secret boobu. O wi ɓe Allah resndi ndin cuuɗiindi. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu. Ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Caggal Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Moom Cheikh Tijani mooy seen. O wi Cheikh Tijani woni gardiiɗo maɓɓe kamɓe fof. Moo tax nag mu xam. O wi ɗum waɗi o anndi kanko. Liy defar ruux. Ko feewnata ruuhu. Te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Te Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu. Révélé nanu ni. O wi yaaññi ɗum. Ni ñu salaatul faatiha. O wi salaatul faatiha. Ruux mën na yàqu 1000 at. O wi ruuhu ina waawi bonde 1000 hitaande. Nga jël turu Yàlla bu nekk. Ƴetta innde Allah kala waawnde wonde. Pour defar ruux boobu. Pour peewna ruuhu o. Nga nekk ak moom 100 at. Ngonɗaa e innde Allah nde 100 hitaande. Di jéem ci ruux bi. Ngonaa e ƴeewde no peewnirɗaa ruuhu o. Mais Cheikh Tijani ni. O wi Cheikh Tijani wi. Benn salaatul faatiha bu nu nangu. Yaɓere wootere salaatul faatiha jaɓaande. Bu ñu nga jàng ko ci benn jotaay. Njanngaa ɗum e jonnde wootere. Defar na ruux boobu nga xam ne. O wi ina feewna oon ruuhu mo ngannduɗaa. Yàqu woon na. Boniino. 1000 at. 1000 hitaande. Kon salaatul faatiha bu ñu nangu. O wi kon salaatul faatiha jaɓaaɗo. Am na solo. O wi ɗum koko heewi doole. Léegi nag nan ngay amee njort? O wi jooni noon holno njaakortaa? Ni nangu nañ sa salaatul faatiha. Salaatul faatiha ma jaɓaama. Mooy su fekkente ni. O wi so tawi. Salaatul Fatiha bi ngay jàng. Salaatul Fatiha mo njanngata o. Am nga ci ndigal bu wóor. A dañi heen yamiroore laaɓnde. Beneen bi mooy. O wi geɗal gonngal ngal. Sa xol am cofeel. O wi ɓernde ma jogoo yiɗde. Ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaan. Faade he Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Cofeel boo xam ni bu dëggu la. Yiɗde nde ngannduɗaa ko yiɗde goonga. Nga respecté. O wi kaaɗa heen. Li Yàlla santaane yëpp. Ko Allah yamiri ko fof. Moytu la mu tere yëpp. Ko Allah haɗi ko fof ndentoɗaa ɗum. Taxaw nag. O wi ndaroɗaa noon. Ci condition tariqa bi. E yamiroore laawol Tijaniya. Li ñu la sant ci wird bi. O wi ko njamireɗaa e wirdu o. Nga di ko motal. Aɗa waɗa ɗum haa timma. Li la wird bi tere. O wi ko wirdu o haɗ ma ko. Nga di ko moytu. O wi aɗa rento ɗum haa laaɓa. Kuy def noonu daal. O wi kala baɗoowo noon. Sa benn salaatul Fatiha. O wi salaatul Fatiha ma gooto. Ba nga xam ni jàng nga ko. Mo ngannduɗaa a janngii ɗum. Ci ndigalal kilifa. E yamiroore kilifa. Kilifa gu ko mot. Kilifa timmuɗo. Salaatul Fatiha boobu. O wi salaatul Fatiha on. Sa ruux bu yàqu woon 1000 at. O wi ruuhu bonnooɗo 1000 hitaande o. Ci benn jàng boobu nga jàng ko. E jonde wootere nde njannguɗaa salaatu o. Defar na sa ruux. O wi fewni ruuhu o. Te lépp lu Yàlla nëbb nag. O wi te huunde heewnde ko Allah moofti. Delloo ko ci xayb. Rutti ɗum e xaybu. Yàlla may na ci cër. O wi Allah rokkiri heen geɗal. Doomu Aadama. Neɗɗo o. Su fekkente ni. So tawi. Doomu Aadama bi sabablu na. So tawi neɗɗo o waɗi sababu. Pour fexe ba cër boobu Yàlla denc. Haa waɗa feere haa geɗal ngal Allah moofti ngal. Mu jéem ko wuute. O yaha o addee ɗum. Yàlla. O wi Allah. Ku laabir la. O wi Allah ko laaɓɗo ɓernde. Ci ay jaamam. E jiyaaɓe makko. Jaam boo xam ni. O wi jiyaaɗo makko mo ngannduɗaa. Jaare nga ko ci ñaan. A rewi mo e ñaagaade. Jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndewɗaa e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Def ci ki nga xam ni. O wi ndewɗaa e mo ngannduɗaa. Mooy Barzaqul Maktoum. Woni Barzaqul Maktoum. Di Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. Woni Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Nga def ci moom tawassul. Nde mbaɗaa e makko tawassul. Rek Yàlla dina la nangu. O wi Allah jaɓan ma geɗal ñaagunde ma nde. Li indi loolu. O wi ko addi ɗum. Mooy Yàlla. Woni Allah. Boo ko toppee. O wi sa a rewi mo. Faw nga topp Yonent bi. Alay sago ndewa e Nelaaɗo Allah. Wa atiu llaha. Allah wi ko wa atiu llaha. Wa atiu rasul. Wa atiu rasula. Kon boo toppee Yàlla. O wi kon sa a rewi Allah. Faw nga topp Yonent. Il faut que ndewa Annabi. Léegi nag pour Yonent bi nangul la. O wi jooni noon pour Annabi jaɓan ma. Topp bi nga koy topp. Dewal ngal ndewata mo ngal. Faw nga roy Yonent. Il faut njeema ñembude Annabi. Roy Yonent bi nag. O wi ñembugol Annabi noon. Mooy fexe ba taxaw. Woni rew waɗde feere haa daro. Respecter sunna. Woni waɗa geɗe sunna ko Allah yamiri, Annabi yamiri ko. Waaye sunna Yonent bi. O wi sunna Nelaaɗo noon. Soo ko bëggee mu dëggu ci yow. Sa yiɗi ɗum goonɗa e ma. Da ngay fexe ba jox Yonent bi. A waɗat feere haa totta Nelaaɗo. Cër bi nga xam ni. Geɗal ngal ngannduɗaa. Moom la Yonent bi mérite. Ngal geɗal o haandi. Salaatu yëpp nag. O wi salaatuuji ɗi fof. Dañoo lottu ñoom. Kanji fof eɗi ndonki. Ci tudd cër bi nga xam ni. E haalde e geɗal ngal ngannduɗaa. Yonent bi am na ko ci digganteem ak Yàlla. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam dañii ngal hakkunde makko e Allah. Moo tax bi Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee. Ɗum waɗi nde Cheikh Tidiane ari. Bi muy wax ci salaatul Fatiha. Nde o haalta e salaatul Fatiha. Mu ni allahumma salli. O wi ko allahumma salli. Ala sayyidina Muhammadin. Ala sayyidina Muhammadin. Il fatihi lima ughliq. Il fatihi lima ughliq. Wal khatimi lima sabaqa. Wal khatimi lima sabaqa. Nasiril haqq bil haqq. Nasiril haqqi bil haqqi. Wal hadi ila siratikal mustaqim. Wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi. Wa ala alihi. Mu wax ni. O wi. Haqqa qadrihi. Haqqa qadrihi. Wa miqdaarihi. Wa miqdaarihi al-azimi. Haqqa qadrihi boobu nag. O wi haqqa qadrihi on noon. Moo ëmb. On moofti. Cëru Yonent bi. Geɗal Nelaaɗo Allah. Ni mu toll ci Yàlla. No o tolni e joomi ko woni Allah. Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. Woni Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ñaagi Allah. Mu julli ci Yonent bi. Yo juule Annabi. Ni nga xam ni. No ngannduɗaa. Noonu la cëru Yonent bi. Noon geɗal Annabi. Toll ci moom. Tolni e Allah. Moo tax salaatul Fatiha. Ɗum waɗi salaatul Fatiha timmi. Moo tax Cheikh Tijani Chérif. Ɗum waɗi Cheikh Tijani Chérif. Boo defee ci moom tawassul. Sa waɗi e makko tawassul. Bu la Yàlla rusul yow it. So Allah hersaani ma aan. Dina ci rus Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Ma o hersu heen Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu. Mu faj sa aajo. O humtan ma haaju ma o. Li indi loolu. O wi ko addi ɗum. Mooy Mawlaay Cheikh. Woni Cheikh Tijani radiyallahu taala anhu. Dafa nekk xatmiya Yonent bi. Kanko woni xatmiya Nelaaɗo Allah. Yonent bi fonkal ko boppam. Nelaaɗo Allah yiɗani mo hoore mum. Ndax Yonent bi. Ndax Nelaaɗo Allah. Munoon na bàyyi Cheikh. Ina waawnoo accude Cheikh. Mu nekk xutbu. O wona xutbu. Bi mu nekk tey. Mo o woni hannde o. Waaye li muy doon moom Cheikh. Kono ko Cheikh woni ko. Xutbul wujuudi. Xutbul wujuudi. Teewul Yonent bi. Te haɗaani Nelaaɗo. Bàyyiwul Cheikh rek. Accaani Cheikh. Ak cëram. E geɗal makko. Daf ko tànnal tariqa. O wi o suɓani mo laawol. Wutal ko tarixa boo xam ne. O wi laawol ngol ngannduɗaa. Taalibe yi bu ñu toogee. Almuɓɓe ɓe si njooɗiima. Yor salatul fatiha. Njogii salatul fatiha. Di ko jàng. Ina njannga ɗum. Njàng boobu ñu koy jàng. Janngugol ngol ɓe njanngata ɗum. Lenn lu ca nekk. Kala ko woni heen. Dafay dellu ci yonent bi. Ruttotoo ko e nelaaɗo Allah. Loolu moo tax tarixa tijaan. O wi ɗum waɗi laawol tijaniya. Nekk tarixa boo xam ni. Woni laawol ngol ngannduɗaa. Moo ëpp doole. Kanko ɓuri geɗel fof. Ci lépp luy yoon. E kala laawol cosangol ɗo e aduna. Li indi loolu. O wi ko addi ɗum. Mooy tarixa tijaan. Woni laawol tijaniya. Cheikh Tijani Chérif. O wi Cheikh Tijani Sharif. Sosu ko. Wonaa kanko fuɗɗi ngol. Dafa dajeeg yonent bi. O hawru e nelaaɗo Allah. Ci loo xam ni du nelaw. E ko ngannduɗaa wonaa e ɗoyngol. Loo xam ni du janeer. Wonaa omo miiji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Jël leer gi jox ko. Ƴetti annoore nde totti mo. Leer googu mu jox ko nag. Annoore nde nde o totti mo. Moom la noo tuddee. Ɗum woni ko mbiyeten. Tarixa tijani. Laawol tijaniya. Loolu mooy li xew. Ɗum woni ko kewi jooni ci monde shahada fii. E oɗo aduna mo ngonɗen. Waaye bu njëkk ca xayb. O wi wa nde adi gadigol ngol. Wérdu ba. O wi laawol ngol. Yàlla jëloon na ko. O wi Allah ƴettiino ngol. Jox ko yonent bi. Totti ngol nelaaɗo. Ca baatu. Ca konngol. Inna fatahna. Inna fatahna. Laka fatahan mubinan. Laka fatahan mubinan. Ba yonent bi jël ko it. Haa yonent bi ƴetti ɗum. Jox ko Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. Totti ɗum Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ndax li ñu xamul. Ko yimɓe ɓe ngannda. Yonent bi. Nelaaɗo Allah. Du joxe mukk. To tottirta mukk. Lu ko Yàlla joxul. Ko Allah tottaani mo. Yàlla wax yonent bi ni ko. Allah wi nelaaɗo wi mo. Wa ma yantiqu anil hawa. Kala ko kaalɗaa, ko haalaani e belaaɗe fittaandu ma. In huwa illa wahyun yuha. A haalaani so wonaa ko kaalnumaami min Allah. Bi ko Yàlla waxee loolu. O wi nde Allah wi mo noon. Mooy wane ni yonent bi. Ɗum holliri wonde nelaaɗo. Dootul jëf mukk. O wontaa waɗde huunde. Te fekk du ndigalu Yàlla. Taw wonaa ummi ko e yamiroore Allah. Looloo tax tarixa bi nag. Ɗum waɗi laawol tijaniya. Yonent bi bi mu koy jël. Nelaaɗo Allah nde ƴettata ɗum. Di ko jox Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. Ina totta ɗum Cheikh Tidiane. Loolu ci ndigalu Yàlla la. Ɗum ko e yamiroore Allah wonnoo. Boo demee ca haqiqa ba. O wi so a yehi to goonga goonga. Tijaniyatul uzna. To wiyetee Tijaniyatul uzna. Muy diggante yonent bi. Woni hakkunde nelaaɗo. Yàlla mi boroomam. E Allah binnduɗo ɓe o. Ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. E Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Mi nga xam ni. Mo ngannduɗaa. Taalibe yonent bi la. Almuudo ko e nelaaɗo Allah. Di sëtam. E woni taaniiko. Di doomam ci wàllu leer. Woni ɓiyiiko to bannge annoore. Ñoom ñett dong. O wi kamɓe tato. Ci seen réalité yooyu. E goonga maɓɓe. Ca la tariqa tijaniya sosoo. E heen laawol tijaniya sosi. Loolu moo tax nag. O wi ɗum waɗi. Cheikh Al Hadji Umarul Foutiyou. O wi Cheikh Umar radiyallahu taala anhu. Bi mu amee cër ci Yàlla. O wi nde o dañi geɗal to Allah. Mu gis leer googu. O yii nden annoore. Mu gis may boobu. O yii ngal geɗal. Mu dellu si. O rutti. Mu topp ci ginnaaw Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. O rewi e caggal Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Te Cheikh Al Hadji Umar. O wi te Cheikh Umar. Waxoon na ni. Wiino. Mbeddu Alwaar gii. O wi ɗii laabi gonɗi e nder Halwaar. Ni ma ko miinee. No ngoowirmi ɗi ni. Noonu laa miinee koñ yi ci asamaan. Noon ngoowirmi koñuuji gonɗi e nder asamaan he. Amul fu ma ci dul jaar. Alaa to o rewaani heen. Waaye mu ni bu dul woon Cheikh Tijani Chérif. O wi kono sino wonaano Cheikh Tidiane Chérif. Du ma topp ci ginnaaw benn góoru Yàlla. O wi o rewataano caggal hay gooto. Kon bu toppee Cheikh rek. O wi kono wadde so rewi caggal Cheikh. Dafa gis ni. Ko o jiiɗo. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Mooy xatmiya. Woni xatmiya. Mooy barzaqul maktum. Woni barzaqul maktum. Kon ñun ñii nga xam ni. O wi kon enen ɓe ɓe ngannduɗaa. Tariqa tijaniya. Laawol tijaniya. Yàlla boole nañu ci. Allah waɗi en heen. Te bu ñu xoolee lépp. O wi te si en ƴeewi fof. Di liy dellu ci Yàlla. Rutti tan ko e Allah. Tariqa tijaniya. Laawol tijaniya. Li ci nekk. Kala heen ko woni heen. Mooy jàng Fatihatul Kitab. Woni janngude Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab. Alquran la. O wi ko ummi ko e Alquran. Baatu astaghfirullahal. Baatu astaghfirullahal. Azim allazi. Azim allazi. La ilaha illa huwal. La ilaha illa huwal. Hayyul qayyum. Hayyul qayyum. Loolu tamit. O wi ɗum ne kay. Day dellu. Ruttoro. Ci santaane bi Yàlla. Ko e jamiroore Allah. Astaghfiru rabbakum. Allah wi e Qur'aana, astaghfiru rabbakum. Bu ñu delloo. O wi si en nduttiima. Ci salaatul fatiha. E salaatul fatiha. Day dellu ci. Ruttoto kañum ne. Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Sallu alayhi. Sallu alayhi. Wa sallimu taslima. Sallimu taslima. Santaane bi Yàlla. Ɗum ne kadi ko yamiroore Allah. Su ñu delloo ci la ilaha illallah. O wi si en nduttiima e konngol la ilaha illallah. Yàlla dafa ni fa'lamu. O wi Allah wi ko fa'lamu. Annahu. Annahu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kon dafay dellu. Ɗum kay ruttoto. Ci Alquran. Ko e Alquran haa jooni. Bu ñu demee ci Jawharatul Kamal. Si en njehii e Jawharatul Kamal. Yàlla dafa tagg yonent bi. Allah ko mantuɗo Nelaaɗo Allah. Wa innaka. O wi mo wa innaka. La ala khuluqin. La ala khuluqin. Azim. Azimin. Kon tagg ba mu tagg yonent bi. Kon nden ngol mantugol ngol o manti Nelaaɗo. Boo xoolee Jawharatul Kamal. Sa ƴeewi Jawharatul Kamal. Ñaari branche yooyu moo ci nekk. O wi ɗen geɗe ɗiɗi ngoni heen. Muy julli ci yonent bi. Woni juulde Annabi. Ak di ko tagg. E mantude mo. Kon loolu aussi. Kon ɗum ne. Génnul Alxuraan. Yaltaani Alqur'aana. Suñu paree. O wi si en ngayni. Li ñuy def. Ko mbatten ko. Muy hadiya yi. Woni hadiya ɗi mbatten. Ñaan yi. E du'a o. Tawassul la. Ɗum ko tawassul wiyetee. Tawassul it. O wi tawassul noon. Génnul Alxuraan. Yaltaani Alqur'aan. Ndax Yàlla dafa ni. Ndax Allah wi ko. Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Taqullaha. Taqullaha. Wabtaxu ilayhi wasila. Wabtaxu ilayhi alwasila. Kon loolu. O wi kon ɗum. Dafay dellu it ci Alxuraan. Haa jooni ruttii ko e Qur'aana. Te li tarixa Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani. O wi te laawol Tijaniya. Santaane. Ko ngol yamiri ko. Mooy matal julli juróom. Woni timminde waktuuji ɗi joyi. Woor weeru koor. Lewru koorka so arii kooraa. Génne azaka ci boo ko mënee. O wi sa dañii njaltinaa asaka. Aji Màkka. O wi kajjoyaa suudu Kaaba. Su la Yàlla mayee moyen. O wi so tawii a dañii haalis ko mbaawɗaa yaarude. Kon dara génnu ci. O wi ko wadde hay dara yaltaani heen. Diinel Islam. Diinel Islam. Dara génnu ci. Hay dara yaltaani heen. Alqur'aan. Alqur'aana. Lii de la Cheikh Tidiane santaane. O wi ko ɗum dey Cheikh Tidiane yamiri. Te lii la indi. Te ko ɗum ɗo anndi addi. Bu dee jotaay bañ koy def nag. So tawii ko e dente ɗe ɗum wattee ɗe noon. Muy lal malaan ba di wasifa. Woni wertude wudere ene waɗa wasifa. Walla nekk ci xadaratul juma. Walla wona e hadaratul juma. Cadre boobu. O wi ngal ɗon geɗal. Cadre zikr la. O wi ɗum ko geɗal wirdu. Te ñëpp jàng nañu ni. O wi te yimɓe fof njanngi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni mbooloo bu dajee. O wi kala ɗo dental renti. Ñu àndandoo di tudd turu Yàlla. Ndenti eɓe nginna innde Allah. Ay malaa'ika dañuy wàcc. O wi malaa'ikaaji ma njippo ɗoon. Di leen ñaanal yiw. Ina nduwanoo ɓe baraaji. Ba ba ñuy jóge jotaay. Haa nde ɓe ngummoto e jonnde he. Kon loolu it. O wi kon ɗum kay. Ci kàddu yonent bi. Ɗum ne kadi ummii ko yamiroore Nelaaɗo Allah. Bu dee zikr bi nag. So tawii ko wirdu o noon. Yàlla santaane na zikr. Allah yamiri zikru. Yàlla dafa santaane zikr. Allah ko jamirɗo wirdu. Ba pare wax nañ koy def lu bare. O wi kadi yo yimɓe mbaɗ ɗum haa heewa. Mooy baatu wazkurullaha kasiran. Mooy konngol ngol mbinoɗen naane, yo jangto Allah ko heewi. La'allakum tuflihun. Mbele ma on ndaɗ janngo. Ala bi zikrillahi. O wi kadi, ala bi zikrillahi. Tatma'innul qulub. Tatma'innul qulub. Kon kuy wut ngëneel. O wi kala ƴeewoowo kon geɗal. Di wut dalu xol. Ene ƴeewa ko deeƴni ɓernde muuɗum. Ci zikr nga ko mën a amee. Ko e zikru dañata ɗum. Looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. O wi ɗum waɗi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Nekk cheikhu tarbiya bi nga xam ni. O woni ceerno nehoowo mo ngannduɗaa. Defar ruux moo ko tax a jóg. O wi feewnude ruuhu, ko ɗum ummini mo. Pour nit ñi dellu baax. Pour yimɓe ɓe nduttoo ɓe moƴƴa. Pour nit ñi am leer seen diggante ak seen borom. Pour yimɓe nduttoo daña annoore hakkunde maɓɓe e Allah. Pour nit ñi texe àdduna ak àllaaxira. Yimɓe mbaawa daɗde aduna, ndaɗa janngo laakhara. Loolu moo tax mu indi tarixa. O wi ɗum waɗi o addi laawol Tijaniya. Tarixa boo xam ni nag. Laawol ngol ngannduɗaa. Ni ma ko waxee léegi. No ceerno o wiiri ɗum jooni ni. Ci ndigal la jóge. Ko e yamiroore ummii. Muy jóge ci Yàlla. Ummii ko to Allah. Jaar ci yonent bi. Rewi e Nelaaɗo Allah. Ñëw ci Mawlaay Cheikh. Ari e Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Lii moo tax. O wi ɗum waɗi. Mag bu mel ni Cheikh El Hadji Oumar. O wi mawɗo mo mbaɗo no Cheikh Oumar. Ba mu gisee lu mel nii. Nde o yii ko wayi ni. Mu dellu bootu ci ginnaaw Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane. O rutti caggal Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Lii it mooy lu taalibe mën jëriñ. O wi ɗum woni ko almuudo naftorto. Kon Yàlla nañu Yàlla yàggal ci keppaar gi. O wi yo Allah ɓooynu en e keppaaru Cheikh Tidiane. Desal ñu ci tariqa bi. Hedda en e laawol Tijaniya. May ñu ñu ciy dund dund zahir. Hokka en nguuren heen nguurndam zahir. May ñu ñuy dund dund baatin. Nguuren heen hitam nguurndam mbirniiɗo. May ñu ñu ciy dund abadan ba biir. Nguuren heen abadan haa naaten e nder aljanna biyeteeɗo Illiyina. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa rahmatullahi taala. Wa rahmatullahi taala. Wa barakatuhu. Wa barakatuhu.